kala ɗo aade hoɗi yaha ngara ina jojji e gurdam mum. Minen banggue laabi amin gonde ɗe caɗele gasara ɗe caɗele gasara ɗo e Bosiyaɓe ko caɗele ɗo e Poljaɓe caɗele calɗen ɗo ma mbaɗe pomuji sinno emen doga wayade ha sago min guura ari ha saytima a darro ha wawi ɓenda puɗɗa yawtude ɗum ko caɗele. hande affaire laabi ɗi emin jogui hen caɗele no fewi. sa yiiɗi imma ɗo jaaha Hunare ko caɗele, sa yiiɗi imma ɗo jaaha Bosiyaɓe ko caɗele, sa yiiɗi imma jaaha ɗo Horkoƴere walla Polel Diaw ko caɗele. ɗeɗon caɗele noon laabi ɗi mbaɗaka rang rang saaha ɗi mbawa yahade nde wonnon ko caali pirli min caali ɗi mbaɗanaka pomuji saaha keɓa to taccirɗa. ɗen caɗele amin jogui ɗumen no fewi no fewi. so tooɓi kamin kawraɗo e difficulté ji ɗum ko ma jira guirma tan ni ne mbawa famde a wawa famde neɗɗo wawi wurdam gurdam e oɗo jamanu ene gone presque 21e siècle. ɗo e Wali Dial kam no min gurɗo ni gurdam ɗam waɗima gurdam musɗam kadi ko ardi fof laabi amen ɗi banggue banko min bolkiɓe hakkude ɗo e Polel Diawɓe rangrangani ha Polel min ɗon ko yoɓɓe no Wali Dial eyyi hakkude amen ɗo e weyndu Bosiyaɓe ko 5 kilométre ɗo e Hammadi Hunare ko 7 kilométre eyyi to min gonɗo joni hay to ndungu ari hay to debbo cowiɗo yiiɗi ɓesnude to ndungu tawn toɓi min mbawa yaade watte koye sartaji eyyi ɗum noon kam vraiment ko danger eyyi ko ɗum noon caɗele amen on banggue. hande woodi caɗele adi fof minen yaadu ndu heewi newanade min tan ko ceeɗu kono ndungu newanaki min ha arte minen noon bajjel ngoo hen gati lawol ɓesɗo finata ummoto sa huufi ñawɗo ena arda jamma ena arda ñalawma ena arda en tooɓa ena arda en silta minen noon so ardi tooɓo ene waɗe amen caɗele hayso tooɓo ngo silti so wame calli o ari aɗa huufi déboredu jibinowo daroɗa tan koye lawol e sa darima e lawol sa wawi ɓennude aɗa huufimo sa ronki ɓennude garta gona ga ha silta gati laabi ɗi fof min keɓata tomi ɓenniri lawol amin e Polel ɗo min keɓata tomi ɓenniri lawol amin e Bosiyaɓe min keɓata tomi ɓenniri andi ɗon ɗum kadi ne waɗi caɗele aɗa heɓata jomum ni wona ngarowo ha jibina e lawol pour caɗele mum min jogui probléme laabi no fewi no fewi minen hande wuuro ngo ko takki yemen ene ko taari amen ko ala fof min mbawi yaltirde so tooɓo ngo tuuɓi. eyyi minen ɗo kam e Polel laabi kam ne mbaɗi caɗele saabu garɗo kam ko Haalpulaar mbiyata ko ɓuuti holliri saabu so neɗɗo ari kam tawi lawol ala kam on andi ala no ardi heddi ko peeje ko ndungu kam so ari ɓuuri wadde caɗele saabu wonno hankkadi ndiyam ne doga laabi ɗi ne metti noon so ndiyam ari ɗum ko caɗele eyyi heddo noon so ceeɗu ari wonno ko yooro ɗum kam lawol ceeɗu ɓuuri newade e lawol ndungu. Wali Dial ɗo yaltude min yaade min e guure he haso tawi woni ko tataɓal ceeɗu ne waɗan min caɗele ala ko haalani min noon manande nde ndungu ari amen saabu so tawi woni min jalti ɗo faade banggal Polel ko ɗon ɓuuri ɓadorade min banggal clinique woni dispensaire ko caali ɗiɗi nen ɗo lombi kadi kodi caali mawɗi eɗi mbaɗi gantuji no fewi min keɓata wellitade e yaadu ndu ala ko haali noon somin jogui neɗɗo mo sellani walla ɗo heñori haaju o hakkude ɗo e Bosiyaɓe ka zalika ko noon kadi wayi ɗon kadi waɗi cangol ngol ganduɗa bangol haɗide hayso ceeɗu ala ko haali ndungu saabu sa yimi waɗi saɗi sa yimi wonde ne waɗi saɗide ko so tawi ko saret joguiɗa sa ari hen so tawi a wallaka ɓennata Allah mum hewde ceenal walla Allah mum luggidde puccu sene yaha hen so saret puccu so saret babba aɗa heeɓa hen difficulté no fewi donc ya yaltu ene jiɗɗa yaltirde ɗum noon moƴƴani e keñiɗo hakkude amen ɗo e Hunare ko zalika hakkude amen ɗo e Horkoƴere ko zalika ko même par ce que caali ɗi ɗi gimmudi min ko banggue hirnangue ko toon ɗi cirti ɗi lombi wuuro ngo ɗi kawritoyi to wiyete weyndu Bosiyaɓe wadde minen mbay kono hoɗɓe ilni emin jogui gannuma bangyo bang ne won tomin tan tooɓi ko yaade min Sangere ɗum kam min ngabbitoyi dow toon tan min payi kono amma tellade e guure he kay kene ñaame kene yare kene safre kene dañe won gueɗe ɗum kam minen komin ngala e ɗum par ce que min meeɗani nemade e majjum ha ñalawma hande min jogui ko caali mawɗi caali ɗi sartaji naati hen ma yimɓe foof tello sartaji ɗi puusa e ƴeeŋa so ɗum ɓenni so tawi min payi ko Horkoƴere ko min payi ko ɗo Bosiyaɓe ko cangol manngol mi sikki ne garta nde tawi wona Hunare gimmotoɗa naate e nder cangol he sa yimmorima Hunare kadi a yi caɗele ɗe minen min ngala lawol ɗumin goni ɗo tugui wuuro ngo waɗa ko fayde e ñalawma hande ala fof jiiɗo ene hakke capanɗe jeeɗiɗi ina wiya kene wiya duuɓi capanɗe jeeɗiɗi walla capanɗe jeetati ko Sinthiou Polel woni ɗo tawi ɗo Wali Dial
kono minen min jiyani lawol min nanani lawol. Banggue laabi ɗi kam hay ceeɗu en waɗi caɗele en kalani kam banggue ndungu saabu ayno ko garɗo to natirɗo wuuro ngo o jii cangol gongol ɗo ngol fodde luggiɗe ko maggol faade hakkude mum ɗo e Hunare e faade hakkude mum ɗo Bosiyaɓe e yimmaɗo ɗo faye Horko Ƴere Tarawani Polel e yimmaɗo kadi faye Polel ɓeɗo cenɗe nayyi keɗɗo ɗo e wuuro ɗe foof ko joogu hay sinno ndungu arani ene waɗa caɗele yaadu mi haalani kam ndungu so ari ndungu kam so ari hay sen waɗi pomuji ne ene wawi wadde caɗele saka noon nde ala fof min goni koye hakkude calli ɗi so ndungu tooɓi yatako bon komin ɓesɓe so tawi hande Allah waɗi wonmo sellani walla so tawi debbo hande won hen ngaruɗo yiya ɗum yettade dispensaire ko probléme ɗum ko caɗele no fewi jiiɗa an hoorema sa dañi haaju pour jaaha tanni haaju hoorema ko caɗele ko sartaji min jogui wona ceeɗu wona ndungu emin jogui caɗele hakkude amen ɗo e Horko Ƴere hakkude amen ɗo e Polel Diawɓe hakkude amen ɗo e Weno Bosiyaɓe ceeɗu o so ndungu o silti ceenal nin ɗo henna saɗa yaha hen koma heeɓa koppi ndungu o so tawi tooɓi ene cangol ngol ne wama a wawa dañde haaju mukko ha jaaha ko ɗum woni caɗele amen hay lawol gotol min ngala jaltowol lawol Hunare ni ko phosphate baari ɗum lawol amen garantewol ngol phosphate baari ngol min deftata ko lawol gongol hakkude amen Bosiyaɓe ko cangol woni ɗon hakkude amen Polel Diawɓe fayi Horko Ƴere ko cangol woni ɗon kala heure emin jogui caɗele minen ni so debbo soyima nawe ni so ration a arta e wuuro ma ni kala ko cohluɗa ko tampere ene wawi to banggue la yaaha gara kay omin ɗawa on banggue o saaha wallahi miɗen jogui caɗele saabu ñande wadere wiye leydi pat hayso min jiiɗi yaade min jahata sa joguima sareta yahata sa joguima oto yahata taw wona nde woyɗa banggue godoron kadi min dañata saɗi seeɗa min daña to min tellori tan to min dañi min jeeyi hakkude amen e Bosiyaɓe hakkude amen e Horko Ƴere ko caali goni ɗon min dañata yaade hakkude amen e Hunare ko leydi hollalde woni ɗon so tooɓi babba wawa yaade puccu yato kene looro minen komin rewɓe komin jibinoɓe komin sowotoɓe woni bajjel ko yummumoɗa dariɗo min woni cikku muɗum kono hayso debbo gati wiide somin mbiyama yomin koccu debbo eɗen kewi dañde hen caɗele Allah e amen ronkede nomin jaari somin jiiɗi yaade min dañata nomin jaari so caali amen mbami min jahata ndiyam wamat no ñalla wamde walla no waala wamde min ñalla darade ngatuɗo noon aɗa andi wawa daranede ha cangol fajja tengti noon so tawi ndungu ari nden fof min ɓuuri jogade caɗele e to banggue alhaali calli ɗi e to banggue alhaali mana ha joni ceene ɗe so yi hankkadi ha ndungu o rumtima e o saaha joni aɗa ara e cangol to mana aɗa woni e sarere ma walla aɗa woni e oto ma ene waɗi marchandise wontata ko ma telloɗa nodda yimɓe yo gar mbaɗuma pusde ɗen caɗele kam min jogui ɗum no fewi ko woni caɗele amen fof ko ɗum kay ɓuuri wonde caɗele minen ɗo to ndungu tooɓi hayso debbo ne ɓesna aɗa andi mi anda saɗa andi boynogol boynede ko ma boyne lumbine nawe suudu safrorde tengti noon ko wayno min ngala ko wayno hôpital asa ƴettiɗo henne a wambiɗo henne debbo jiɗɗo ɓesnude pour a saaha ngara e calli he tawa kanƴe foof haɗe juppi ndiyam jaltugol wodani ko tampere mawde won min teskimi ni min dañi hen caɗele nden hirande wayno 91 walla ha 94 min dañi ɗo caɗele musɗe saabi ko rewɓe ɗiɗo hawrude e ladial e pour nde yidde yaltude ɗumen pour nde jaaha keptoyo waɗi caɗele ndiyam ari ala rutte ala ha ɗon kawruɗon ladial hamin tiimi hen en mun waɗi musiba no fewi rewɓe hewɓe musama hen ha ko wona minen tan jeeyaɓe ɗo e nder guure heeɗe ha guure taariɗe min ɗi foof waɗini ɗumen kañum hoore mumen mettere musde ɗum kam on jiiɗum so ndiyam tooɓi hay sa yiiɗi immaɗo faade Polel Diawɓe saɗa selli walla sa selliraka walla tawi wonko jaaɗa so toɓo tooɓi so wona ngo silti hango laaɓi hango darti a wawa huccude hunde sa immi to aɗa fandi wuuro ngol ƴiwon seftimama sa tawi cangol ne wedde on ɗon toɓɓetoɗa hangol gasa nde mbawa taccude gam oɗon gandi ɗum gadi ko enen koddi a yii ko wuufi wuuro ngo fof e banggue calli